hayo Abu Jok so dimiti mi sakorma la tire ha ko cursure tami ko layset walla ko po ko wayen wonde pop ada jogore mayde pa soko yadude ha te sumin ngayni min tufto la wana ayida yadude ha min ngay wondi ko mi yida soynade hay pa sa andi dum war ko aduma bismillah ko an kedimi cakkudi ndilla tire ha holko hesde hande e der majji ande kede kewde ene tenki e der jayneje men holgel hen gedel gotel tan ngel burda teska so wona Macky au centre des expositions so endu woppi bernde yehi fudi dawtin no jogor adunoyde deriyel nganum wontar ko sengel muyno mangel jerlo place endu ko bernde kono wana dawtindi jogora brano e wiide journal observateur ay son excellence gonnode jillumum tonto leydi Maroc mo fada do e Dakar lamor ko leydi men dimanche so geno nyaawi yanti hen alarba mo jogore erdade boti jagorde makko mbattiningu e dido duubi makko jeedidi kono ko mawde leydi mbo journal o wimen ay caggal ndo subi nokku biitedo jam nyaajo soko darnude mum gede payidinde wattude dum wuro jango mo yimbe fof nyogori yebde ko jam nyaajo mbo journal o wimen ko tonto on garde gros porteur gara mbo wanno inauguré hada subgoje le follama bennade di o jogoro wonde wondore ndo jogorde wondoy nyande didi lewru avril fandu darade ndu kombina ko nenda ko sawi wallahi Allah wi ma hala gongo ko gongo burkal ko wana gongo cey wondore mbo wondi tongime e nder ko wondi no ko kon ben be wondani tongi dum e nder den wondore ndo wondi jokko hada wontude wondore journal o wi men dum do firta tan ko mawdo leydi pelliddo wadde jam nyaajo ko wi ko ma wadu dum ko jam nyaajo mala jam nyaajo no jokko golle mom jokko golle e wi journal o ha hanki ko on nokko wonno cubano woni sababu seto tawtenge nder mum ben toppotibe nden ke ekisal to pale en wonde équipe mbokom mbo mawde leydi en wonde e service du protocole njehin ton nyalawma hanki ngam jeewoyde centre e tarinde mum hirande ke jamma nyamate kon ko nyalawma fewjete ngojo butado ko dolde madode kon wana jiro junge lahal junge hunduko jigigi keydudo kon wana kardo woni sababu journal la surtunadi dum kongude directeur général mbo Sonatel nototodo Sekou Dramé kucindirnode jayndi yankobe nyalawma hanki kono kolliddo wonde ay odo Sonatel den gede nototo over the top tawmu jofi messenger viber en wonde whatsapp en yabiya karale kesse do wi mbasni Sonatel milliarduji tolnide en nawgas kombina ko ala ko wi ko e wiide mak noddali noddeteddi e der ligne orange sa fecci dum peccetet pecce didi de noddete kay der internet tawmu jofi on whatsapp viber e messenger te ko noddango ngo alda e intermédiaire dum opérateur national traditionnel e wiide mak Sonatel en wasikete e noddali natode di milliarduji tolnide e joyi tawi aydara sabaga dum so wana din réseau ji internationaux de trafic des appels kono wi ngaldo basal fof e musdi hatta kam Sonatel ne heddi e wonde saldu ndu faggudo leydi men sababu ne yencina milliarduji tolnide temedide sappoyta entreprise mo wi men hebti wallidde des petites et moyennes entreprises milliarduji tolnide capantede didi ndaw kanjar patron gaynir haala mum soko siftnorde men pewndugol mbo on data center mbo capacité mum tolni e ujunnaji sappoyta fawde temen nayi e capannayi serveur drewta pop ko karale kese basnudi Sonatel Dakar Times rutunimo ngul gomo nodrdongu MFDC ngo wimen hebti wadde baton to Guinée Bissau nyande sappo lewru février ndedo hitande no gonden e widi journal on kambe fof be jianom ton ha heddi Salif Diaw tawi mujibe batungu wonno ko wadde feeri darno gomo ngo ganduda ko ngo taw ko dendingu dendangal commandement ji militaire di mouvement MFDC mbo journal o wimen jabi haldude son excellence kono kam hadu hundi fof yiddimu ko fawto den hundi witende mandat dare pawide e membre uji makko oppotolow holko jida e widi journal Les Échos de ay tonto Nord Foire hotel mbo wi nodirtono e ko edi ko kasumay mbo autorité ji udduno kon jomumo waxlu inde nde so wattu dum uway fudditi golle woni sababu kanko jom hotel o e kanko zeranodo hotel o en wonde e kebanodo kopre woni gise ceew be ngoni dartinabe nyaloma hañ be mbadama defere tonto park e ben e garde à vue ko jum hotel mo indi mum sowa kono jettade job wana non min job mo journal wimen hefti dañji fartangi e on hotel mum mo luwanno suudu 10.000 walla 15.000 par nyaloma koporeji kewde ha mahi hen bom immeuble tonto Almadi Nord Foire en wonde Sacré Cœur o dañal luwas mo luwanno fijobe khalis odo fof hawo ma hen galleji god taw ko immeuble hotel mo journal o wimen sada nate hen la buddu tottita temed do damal do kollita carte ma didandide sa ala carte didandide njoba temen nay cuudi do wi tawte e nder mumen ko matala god étudiant mo journal o namni soko wiide kanyum no jogi cadele yobde suudu mum do woni sababu na wayro do arat do tan kono jogi haaj mboronki safru belna safaro maro ko deytani holko jiida
so wana e wiide vox populi tonto leydi Italie e wuro notirtongo Milan wono ɓiɗɗo leydi Sénégal naaje notirtoɗo Ousseynou Sy mo journal o wimen ko jibinande leydi Italie kono noon kam iwdi mum ko ɗo e leydi Sénégal mo ganduɗa ko chauffeur jaaroɓe duuɓi 47 dognannoɗo bis mo ganduɗa ko jolnunoɗo sukaɓe elweɓe tolniɓe 12 ene wonde professeur uji ɗiɗi mo wino omo dupp iwal ko saabi e wiide lokkodije de ko Ousseynou jinnoɗo holludde mette mum e on politique migratoire mbo laamu leydi Italie mbo yoɗnani soko wiidi ɓen yimɓe maayoɓe e nder maaji men ka ɓurti fakti yo darto dartake kanko mo dartin ɗum guppowo ani tuute e juuɗi mum imayde kini dartinirte kanko de ni o yinno dartinirde ɗum woni sababu ko bis kuɓɓuɗo kono Allah waɗi hay goto heddaki hen eɓen gantiri toon to hôpital hay so gañaki ne curki naate kini mumen on nak si terrible musiba meɓe jetti si taade jomum o yettete ko si woni sababu ko Ousseynou mbo police italienne riwtani alhaali mum bel bon wona terroriste mbo journal Le Quotidien wimen nene juuɗe laawol e o saaha mbo kalten gornam journal Le Soleil rutunima huunde teskande e jeereji leydi men taw mo joofi tumoli jamme ñalowma woni sababu bato jagorde nenendirɓe e peeje jeegom ngam yaltinteɗe e kaya mbeya tawene jeeya hen wadde validé programme mbo million ngaji mum tolni e million ngaji temedde ngam huccande on alhaali huunide jagorde kalfinaɗo nden ke gisal ɓamdi hen e SDE ngam wadde installé kono kadi artirde nden hunde nodirtondi les bouches d'incendie gueɗel ɗimmiyoyngel ko hestitinde jeereji ɗi gueɗel tatɓiyoyngel ko ƴewtade guinol golle e nder jeereji ɗi gueɗel nayɓiyoyngel ko ƴewde ɗin jeereji tati battidiɗi sumdi holko saabi cumi ko saabi ko ɗum safre taw mo joofi Petersen Okas mbo Touba e Rosso Béthio gueɗe ɗiɗi battidiɗi ɗe woni joyiɓiyoyngel e jeegomiyoyngel yewtike e darnude jeereji kese pul taw mo joofi Sandaga Ndumbejo Tillen ene wonde e Petersen kono kadi ɓe ƴeew ngol ɗon lawol ngol on bus rapide notirtoɗo transit wasa fifitindirde eɗe ɗin jeereji poti darnede ɗo aɗa wonta kadi kama dirtine Alimatu Dia momi haalane mbeɗa siftore rewɓe ɗiɗi jiiduɓe jum galle joofimi ko jeewo e lembel kono ko jeewo mbo lembel yiɗa hunde no jeewo andi jottiri woni sababu kalɗo woni ko ɗum haalata teɓe gonno e galle kamɓe ɗiɗi ɓol Allah waɗi suudu jeewo sumi kuskus no pamnenani mataka jeewo kono oɗo jeewo wona oɗo jeewo joni noon suudu jeewo sumi gulali jeehi dow lembel mbo wino yiɗamba hono nane joni ari gam dandudembo daggiti baafal yaltinima taw fuɗɗima sumdu seeɗa yimɓe wuuro ngo ngari hawre jum galle mabɓe jettaɗo si ari ɓe gone wajade jeewo ɓe mbi ɗum aɗa andi kay o añanima wattu haqqille e oɗo kono jeewo nandi ko haalata ko ay neɓe pari haal soko wiide wattu e jeliya falli haqqille saabu wona gañoma ko lembel ƴettuɗo konngol wiiɓi dandirima ko nani seeremɓe no mbi kalmbo safara yooɓi fittandu mum ko aljanna woni janji mum ɓen mbimi ko gonga o wi ko ɗum o nani o yeehi yaltinoyde on e nder safara o hade safara o warde ɗum laato cahdinde saabu gañgu ngo añi ɗum ngu o yinna ɗum hay yo naata aljanna ko nenda ko eɗen mooli Allah e gañgu wotay goto añ kono kam no wawi añirde goto foof yo yiɗ kono yo reena yiɗirde to yiddi to ko yidde wona yiɗirde to gañgu to ko añirde wona añde mi haɗɗo hade wontude cuumu mi salmoni mi juuri